ɓe yaalal ɓe fof no nani ɓe mbalɗinkoɓe ɓe bisimilla maɓɓe kase ɗe ayi moɗeri jala siɗe ñaage ñawde ñalade ayi an aɗa andi place ji nayyi ɗe miccata ko mali ɗum mbiya a jami ko woodi ko wonat ko wodani ko wonat pour ba an aɗa andi ɗum nan so kasadaji kaltoyi banda onon so yimi ɗon ha sange yo acce ko toon no jeeya ɓam mawɗo bakkiliɗo e lamɗo subhanahu wa taala bambuɗo koli maali ayi wali jamba sama lama demba yallam waje molo waje mamma ko nalantaga jallo adama ceelo gonga allah jiiɗi me jallo ali abdou demba digel fanani jikko ɓawlani yo saltañama kala je ñagoto gonga allah danejo bagele nangaɗo sukaɓe aynaɓe jawɓe ɓe kalɗa ɗo ɓe ɓe wonɓe satuno gorgu yalda ɗiɗo kasedaji gaddata hami haala e kasedaji jawɓe ko heewi nan bisimilla ma si yewtu pulaar wima noon ko kadi wuɗatno mere sakade rawani ɓesɗum wayi ayi mi wima golle gamminiɗe gaddata haalaji gamminiɗi nan nde tawno bani adama sifet aɗa weeli ñagade aɗa mettinaɗo wirde nan jaggu e sa honanama ɗo kalde mbaɗe pullo ba wadami seeɗa si kaali to hammani en jewte be heɓe garje wase ñaage e ñaage wa abdoullahi abou samba oumar mariata ñamita ɗori kamde kam yallah maal ko jogoɗiraɓe ko sehilaɓe makko ba samba abdou ko docteur lippol noto jallo alassane harouna jaari ɓuɗire kodi jallo abdoullahi samba thiali jallo abdoullahi oumar so abdoullahi ibra so kalidou diari ya amadou alassane ɓe ko to e ɓokki jawe ɓe tawete duggatma ko e ɓokki jawe yettanima to wiyete kaawi yettanima to wiyete lawlaw yettanima to wiyete ko billo diaw demba thila ceeweleji aynaɓe nayi ñaami kaytol 500 ƴeewe weltare mo wajiraɓe kala banda on so yeehi ha haali jaw gorlowo nangue gorlowo mbaɗu e jeeyowo ko yeeyata fof jeddumi ɗum kaseno wallahi ɓurɗo ɓelɗo yimde ɓelɗo yebde satni fulaɓe sukaɓe ɓurɗo jooɗi wa kasen ma nani waɗami seeɗa si kaali to hammani ba abdoullahi abou samba oumar mariata o wima bisimilla maɗa e kase ɗe ɗuɗugue ujunere muɗum andine bandiraɓe ko ɓeɗi makko ba abdoullahi abou samba oumar nan beele heɓe kan ƴeewa señade ñaga ñaguiri panɗum jamde jamde allah waala ko ɗo bonnani wuro bonnani ladde so kase ɗo yettima ɓenade wonɓe ɓe ne ganda ilahi nan minen nodda noon ja mamma yeɗel noddirteɗo mamma digal ayi ɗulone tawi hande no ɓuuri wiyete jeeguitel nan ko wayno saydu mbawdi en so keɗima onɗo kase ba abdoullahi abou samba oumar mariata o wima sukaɓe worɓe fulɓe rimɓe rende ɓe kalɗa ɗoɓe ya andude koɓe kawmiraɓe wima kaytol 500 guiya ko e dow inde maɓɓe ɓe belta ba tan beele heɓe kan ƴeewa se ñaague e ñaƴarɗo ɗi arnaji muɗum gonɗo mamuñede saare kayna so kase ɗo yettima ɗo wiyete ɓoki jawe so ari to wiyete dabiya ko saydu ko jameje tanu beele heɓe kan ƴeewa se ñaague e ñaƴe ñaguiri kaɗum ñamde jaam ñalla waala somo amadou saydou guinde awa nafa tawena fo nde hutta ha ja yettiɗo wiyete ko billo diaw yallah amata say ɗiɗo suɓira kono jura salifaji dande bonani ɗi bonnata ƴikke tawa nafa tawena fo nde hutta mi salmini sukaɓe wonɓe fonde hande bonnani fuɗako aduna ko meeɗi tan haari ala e mum si kaali ɗo hammani kaali meeɗi wiide ɗum kaali meeɗi wadde ɗum kaali meeɗi joga ɗum ala ka ɗum sana ala mallam baki ganna
Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariat Allah wi gorko pullo jewtiraɗo morso o basiɗo fuulani Hamad Tumani Puulo yawa Amadou Djibi Diep Bogel gorko pullo gonɗo e Belgique ha añaere Cillel wonnani leydi France so Oumar Mamadou Oumar wonnani wiyete Gabon Abdoulaye Sile Baye wonnani wiyete président Seydi Babi wonnani wiyete Kiriyama ko jettoɗo ceerno Baye ya Abdou Sile Baye keccettiɗi fotaji jeegi fotaji moɗum ɓuure kaptinaji saboro kaya ɓureje kam e Diallo Samba Baydi Yagel so tawi jalli ceeri tolli waali jambati saba lamo demba yera jam ɓeɗo sukaka woni ɓuraneɓe ko partortoɓe golli wambaɓe ne parto baɗele dangare milimele mawɗumen wima 500 ukiya temedde joyi ɗum koye weltare wonno bandiraɓe goɓeji ba Janna nan woni manda bi ali janna be jeta bindi bi mami fiande do jadi mo en ni nyenyu ina jola ina vela nyenyu o noti ko ina jola ina vela Allah ina wawi golle mum timo o ina wawi hore mum ay hippani hirani mum ne jeewu ba kullo ba ay do woni nande aljanna laabi yimɓe ɓe tigi en naati aljanna hebde ko yiɗi tan bagele gangal gonga Allah danejo e huno koma si kaali do Amadi bisimillah o woni bamba jammo mi wima raɓɓitte hatta barkinde de ala o woni bamba jammo o so nangani kam jaw nan somi haali fulɓe nana gonga o heewi haale hen wona gonga nandana o woni bamba jammo si hande min dimbante daɗe jaru o wima sanke sa ujiya temedde joyi ɓuuri kanko ba Abdoulaye Abou Samba Oumar ma jagantani jaga ɗugel jololi ñamini pinnani o jewtani babi waftani jalni woynani ba hande min dimba jaru min mbaɗa jaru he ko hewa nande jaru nan minen beela aɗa weela somiɗa subhanahu wa taala o ina weela somiɗaɗo subhanahu wa taala o ina weela e bakele tangaɗo so beelaɗe kawri ti timmi bandiraɓe gaare kettoɗe ko weeli nan jaru masikkoɓe keɗo war jawuɓe goto goto tugande ono ɓuuri wiyete galoyaɓe aynaɓe jawɓe ne tawe toon min ceddiniriɓe kaset o jatan ayi banda o so naati ceewe jendagal suum ceewe forlowo mbaɗo e forlowo nagge e jeeyowo min ceddiniri sukaɓe jawɓe kaset o laaɓama hande en jiiji ba bawɗo battiniɗo e lawɗo subhanahu wa taala bamɗi kulimali banda o e bande en minen wonɓe toon ɓe e mawne en e denne en ay e yayiraɓe fof min ceddiniriɓe kaset o laaɓi hande en yiiɗi ba ɓenduki ɓuuki ɓaɗiji leydi a foftini sammoɓe an woni sumaral yahoɓe wagarawal jooɗiɓe lo nagen jakaɓe lowdi nagaɓe nan aɗa yiɗa aɗa nafa ba ayi ba jaffere toon jaffere ɗum fitto e ladde nan ɗimbetake tawe o miyama ba ɗi jinnaɓe ma jibinma tamnuma hunde mbima yeten ñeñɓe ma minen ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala woto jikke yaltugalle o wallahi ayi mi haalani yimɓeɓe bakele dangal wona jibinade en hay fof waɗe dalalɗi ko heewi hen koko tappate taw gonga a hawrata e sagade fulɓeɓe kay mbiya ɗum yallah ittano waɗi min waɗa min waɗi oɗoni ayi ɗumama o weeɓani nan a wona sagata miijoɗo nan bakele dangaɗo so neɗɗo faɗɗimo faɗi muɗum miijo naati
mawɗo nan si pullo ba hande en jewta wallahi a wona dimo koyɗo mumu jondiɗo ɓoccode sawdi bamule woni dañƴere nde hande keɗiɗo kaseɗaji ɗi to kaltude istandaraji ma gandu aɗa weela kaliduma bone weela jatan ba kele dangaɗu ne weela ba temba dangaɗu ne weela a nani ko guitare o watti haalde joni ko o woma temedde joyi waɗa kanko ba abdoullah ba samba oumar o wima bisimilla joggu golle si kaliɗo hammadi jewta puɗar ko ayi a aadani pirtuɗa wallahi ba kele dangaɗo aɗa andi ko woni timo ñaami gacce jaati allah hande nana gadama waɗat ɗum ñeeñoma o kalna ko firto Ñaama. ɗum a ñaami gacce ɗum wona ñaami gacce ana ñamani gacce mbiyama ba min mbima noon jengiɓiɗam ñawli orano pullo ba ñantotoɗo e masagueji madami seeɗa si kaliɗo hammadi a ko jomiraɗo subahanahu wa taala o tellini annabaɓe mum gonga allah ba o tellini waliwaɓe makko o tellini sernaɓe makko cetto o fuɗi ceftowo fayitaji amin al muminuna jubbi awliyane tagaɗi allah fayitaji annabijo ya abdoullahi sile baydi o wi kolliɗiɗe ngabbe makko to e 10e région ɗo e nuwaton hande joɗɗen o wima o weltima ujunere muɗum bisimilla ma ay on ko alime ɓi alime abdoulaye silen mbaɗi min gocciti morso makko o joni wallahi omo wonde e ƴeewo makko futtaɗo mo huttitani hoore mum o ba haaji alasan ko billal bilama jiɗe rewɓe gawatedake gaari anni mi haalanima so rewɓe urul ayni ɓe ina jalta janggo majjita ɗum ne hani tawede to wallahi sibu neɗɗa ko ɗumen dumbuyama usuɗere kalɗe beele heeɓe gaƴƴe wase ñaague e ñaague dogani ñalluɓe riwani ñagotoɓe gonga allah ba abdoullahi abdou samba oumar mariata o wisa artelan 2005 ja abdoullahi sigey baydi ko gorko e mbiyeji demba daɗo artu ko foodi foti malede ɓuuri guddinade o wima 500 uɗiya temedde joyi ɓuuɗo ko welteɗi o wi en jewtidino e kasetaji gila ko ɓooyi o wima ɗo de ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri wittude aadi o wi hay so